assalamu aleykum wa rahmatullah bandiraɓe yeeɓiyankoɓe e Fouta Plus TV on calminama on juurama moni kala inde ma yettode mum en calmini galleji diine ɗi aada ɗi en ñaaguima jaam e nder leydi e caggal leydi eɗen ñaago Allah tan ñawɓe ɓe nde Allah hokka ɗumen cellal ha kota e galleji mumen eɗen ñaago kadi aussi wonɓe prison ji nde Allah yaltinta ɗumen toon ha kota e galleji mumen eɗen ñaagono ñawɓe wonɓe e galleji ɓe yo Allah hokku ɗumen cellal yo Allah suur en reena en yo Allah wat jaam e leydi ndi e caggal leydi en garti kadi e welede Allah e yettude ɗum e yewtere meɗen biyeteɗe goƴaji men goƴa men kadi hande ko faati toɓɓere taske ko faati jurde taske ɗum woni goƴa men nde jewteten hande eɗen jewtide ɗum e ceerno men ceerno Mouhamadou Sow gonɗo ɗo e tali Mame Diarra ceerno min calminima min mbima assalamu aleykum wa rahmatullah. wa aleykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا اللهم لك الحمد بالإيمان ولك الحمد بالإسلام ولك الحمد بالإحسان ولك الحمد بالقرآن ولك الحمد على كل نعمة أنعمت بها علينا يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله. Allah jarama jarama ceerno men ceerno Mouhamadou Sow min beltanimama machallah calminaali ɗi mbaɗi fayida kono mbiɗen ni ha hande eɗen e ayawo habrirde meɗen hono télévision meɗen Fulɓe Plus ɗo e tali Mame Diarra eɗen gari yiide ceerno men ceerno Mouhamadou Sow eɗen jewta yewtere men wiyetede goƴaji men hande kono toɓɓere men hande noon faati koye taske ceerno Mouhamadou mi namdoma holmo taske waɗɗi e holmo pummoygol waɗɗi. a jarama sohna Coumba Seydi Ba e beltima no fewi e woni ummoyde mbo waɗɗi to ganduɗa mbo islam waɗɗi mbo juulu waɗɗi no shari wirtini wa kullu taklifin bi sharti l aqli ma al bulughi bi damin aw hamli aw bi maniyin aw bi inbati sha'r aw 18 hawlan wahar ganduɗa gorko o debbo kellifaɗo ñalawma julde noon kañum jiidani e ganduɗa ñande ñalawmaji juuleteɗe farilde ɗi ñalawma julde hen cukalel hen tokoso hen mawɗo hen debbo hen gorko hen hay debbo jaltuɗo juule e hoore mum nela sallah sallam yamrino wa yimɓe jaa faade pummirgal pour ceedo ñalawma weltare o woni salmodirde nde e dowodirde nde e yarodirde yafodirde pour yimɓeɓe mbawa seeɗade kañum fof ndenda weltare nde ko ɗum ganduɗa wadde nala sallah sallam yamirno ɗum wadde yaade fummoyde nde ene waɗɗi e moni kala mbo ala gandu pour yaade faade fummirgal ngal. Allah jarama jarama ceerno Mouhamadou Sow en nani namdal meɗen donc fummoyde ala mo acci gorko e debbo suka e mawɗo moni kala ina jogui droit fummoyde so yiiɗi yaade e ñande e julde ha hande de en gartat gonɗen koye télévision meɗen Fouta Plus ɗo e tali Mame Diarra ceerno men ceerno Mouhamadou Sow kanko woni invité meɗen goƴaji men kono hande kadi goƴa men faati koye taske ha hande de ceerno Mouhamadou holmo layya waɗɗi. a jarama layya waɗɗi arandi won hen yimɓe ene cikka ma taw layya waɗɗi tan ko desɗo kono layya waɗɗi koye kellifaɗo joguiɗo bawɗo wadde kala kellifaɗo ina jogui ina wawi wadde layya neɗɗo o so hellifama tan o joguima layya waɗɗimamo on wawi wadde layya o amma so tawi noon koye galle o woni koye galle comme no koye famille ɗi ganduɗa enen fof ko hen gonɗen min goto somi layyima yoni min heeƴi min enen foof an goto sa layyima heeƴi min enen foof kadi sen layyima ene sella kono hayso ko goto layyi e galle o nawori min enen foof madama enen gondi e galle enen jiiɗi yiyande gueɗe min foof gotum layyi goto ene sella ina heeƴa min enen foof o amma noon so tawi ken sertuɓe min komi lowɗo ɗo goɗɗo o luwito moni fof woni ko banggue mum moni fof layyo waɗɗi ko hoore mum wona oga layyo tan hirsa ɗo wiya yoni gonɗo o toyede ala an a hirsat gonɗo banggue goɗɗo ne hirsat gonɗo banggue goɗɗo hirsat hay so tawi eɗen jiiɗi yumma e baaba madama en gondani e galle goto hay so tawi noon ko ɓiɗɗo e jifnaɗo so tawi ɓe gondani e banggue goto moni fof layyanto ko hoore mum. a jarama seydi Sow mi weltanimama no fewi ha hande kadi en gartat e yewtere meɗen Fouta Plus e yewtere men goƴa meɗen hande
ceerno mouhammadou beele debbo ina layyo debbo so tawi ombo wawi ombo jogui ombo wawi layyade so tawi ombo wawi ombo jogui ombo wawi layyade ala mawɗo ala cukalel debbo joguiɗo fof ne wawi layyade ñalawma juuɗe ko yimɓe fof ndendi ɗum wona worɓe tan jeeyi wona rewɓe tan jeeyi ko enen fof jeeyi kala hen joguiɗo ina wawi layyade so tawi ko debbo o so gorko o bawɗo woni fof ne wawi layyade ha joni de ko ceerno mouhammadou tan jewtitten ko fati e taske a weltanama no fewi a jarama ceerno mouhammadou enen sénégal naaɓe tawde koye leydi sénégal gonɗen eɗen jogui neesu jultoyde e galle mawɗo manam so galle o waɗi worɓe tato nayo ha joyo est ce que ne waɗɗi moni kala addora jawdi mum layyo walla so goto layyima nawri yimɓe foof eyyi ko noon eɗen jiiya hande banggueji Fouta e banggueji ɗo fof neɗɗo so ɗannima ha o ganduɗa o ari artuɗo addona jawdi enen fof ɗum fof adda jawdi layye ne selli hay basi ala hen saabu kala goto fof so waɗi ene selli hay caɗele ala hen kono so tawi enen fof kadi garti e galle o jihnaɗo o waɗi layye mum enen fof kadi enen cella enen keeƴa hen madame ko enen ndendi sernuɗo men noon ko ganduɗa ɓe ko ɗanninoɓe jalti kono garti ko enen jiidi e galle enen goni ɗon tawana en mbiyani yaade tenkoyde wona ha ganduɗa bottari yaha tan yaha tawto yimɓe ala taw ko ganduɗa ko enen fof ndendi enen fof gonde e galle o taw a jogaki galle ma banggue taw koye galle goto gonɗo so tawi ko enen fof gonde e galle goto o onen fof sin julti koto galle goto jaaɗen nawmi ga ken ɗanni sen kodi foti e galle goto so jignaɗo o layyima selli enen fof in keeƴa nder hen so tawi kadi ko ganduɗa arɓe ɓe kadi moni fof addiri jawdi mum fof ni sella e tawno nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam on mbo ganduɗa layyotono layyaji ɗiɗi layyaji ɗiɗi o layyo hen layya hoore makko e galle makko layya kiddiɗo waɗa ɗum ganduɗa layya leñol nelaɗo ummati mouhamadou sallllahu alayhi wa sallam ko ɗum woni kadi ko ɗum woni ko jiiɗen toon wadde neɗɗo o so tawi a dañi aɗa wawi layyanade hoore ma aɗa wawi layyinade kono bamma tan woni layyinoɗa ɗum so tawi kadi ko dammuhol gotol ngol ene heeƴa no onon fof layyoɗa hen nden ɗum ceerno mouhammadou a haali wonde so yimɓe kooti manam no galleji men no jultiroyten ni sen jultoyi eɗen gaddori walla en gaddorani baaba no soodi no mbiɗa ni e joni e jaabol ma ko ɗum sunna walla ko ɗum farilla pirtanami eyyi layya ko sunna sunna ganduɗa holko woni sunna o noon sunna ko ganduɗa ko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam waɗi walla haali ko waɗiri ko golli walla ko yamiri yo waɗe ko ɗum woni sunna amma farilla woni ganduɗa ko allahu subhanahu wa taala farri ɗum jippata koye neɗɗo o comme no mbaɗen exemple juul ko farilla sen jippata ko neɗɗo ha neɗɗo daw maaya wo amma ɗum to ko sunna hay nder ganduɗa salliguen fof wiye sunna nan hen sunnaji mum ɓuuri mum kono oɗo ko sunna ganduɗa kala ko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam waɗi e gurdam mum wiyete ko sunna kala ko ganduɗa o yamiri kadi ko sunna en waɗa sunnaji ɗi ganduɗa ko timtuɗi goppitaki kono oɗo ko sunna noon ko man istata kattanɗo wawde wadde on sunna wonani ganduɗa ko force ara so woni farilla tan ko force hay sa ala wiyete ko yawat kono noon ko sunna mo ganduɗa an neɗɗo sa joguima a waɗat sunna pour ittiba e sunnati nabi sallallah alih w sallam rewde e sunna nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam kono sa joguima kadi a waɗani ganduɗa a woppi sunna nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam Allah jarama a jarama ceerno mouhamadou sow ha hande de gartaten koye yewtere meɗen goƴaji men hande toɓɓere men fati koye taske ceerno mouhamadou so tawi gorko joom galle ene jogui rewɓe ɗiɗo walla tato ko laawol o waɗa jawɗi ɗiɗi walla jawɗi tati walla ko jawdi gootiri daganimo saabu hen sahaji minen rewɓe min pamɗi hakkillaji seeɗa so tawi ko rewɓe ɗiɗo goni e galle debbo jeewoya dañi jawdi lembelo wiya kañumne ko ma humane jawdi muɗum ɗum ne ko holko l'islam wi hen eyyi neɗɗo desɗo omo jogui rewɓe ɗiɗo so tawi aɓe gondi e galle so tawi omo hattini wadde jawɗi ɗiɗi yo waɗan boni fof jawdi mum wo amma soɓe gondani e galle boni fof yo waɗan ɗum jawdi mum
jeewoyo okka ɗum jawdi lembele okka ɗum jawdi so tawi omo hattene omo jogii e tawno neɗɗo heewani ganduɗa Allah subahanahu wa taala yamirta neɗɗo o kene lorra ɗum kala nde o haali o wi neɗɗo e waɗ so tawi ina hattay kono heddi ko neɗɗo o waɗata ko ganduɗa ko hattanani sabu sa ƴeewi kadi aɗa andi sa ƴeewi rewɓe ɓe kadi gara ndese galle goto boni fo ene wiina ina waɗa ganduɗa ina jeyda kañum kala ko yiɗi ɗum watte kono sa ƴeewi sharia hoore mum wiyata ko sa resi debbo patron walla ganduɗa oɗo famille mumen ko joguiɓe ittuɗa ɗum galle joguiɓe sa addi ɗum o wowi ɓonana jasinaire ɓonnomo jasinaire o ittuɗa ɗum ko guure tan ɗe ganduɗa ladde heewi ɓonnade ko guuɗe cañade walla ɗum ɗo ko nandi hen yo ɗum wudere mum sehani ɓanna ɗum boni fof to tolniɗo waɗan ɗum on ganduɗa waɗan ɗum fodde mum nden ɗo nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam nden so no ganduɗa yontanoma e joom suudu makko goto so tawi o yalti o paari wiye jooma mbeɗa ñaaguima yaafuwe mi waɗi ko poɗmi wadde kono ko an andi ko woni e ɓerdam banggal yidde saabu ko jiɗɗa ko yimɓe ma won ɓurɗo ma won mo ɓurɗa yidde e ɓerde made ala ko mbawɗa hen kono wadde dow ko poɗɗa ko wadde moni fof nafɓa ɗum ko poɗɗa ko nafɓude pondaɓe e nundal kono ponda e moni fof e place mum de tolniɗo o amma layya sa dañi layya moni fof waɗan ɗum layya mo galle mum o amma kadi sa dañani layya forcé ala hen mbiɗa ko layya goto walla layya goto kam keeɓe hen haydara ko Allah subahanahu wa taala tigui jiiya ɗum ko ganduɗa ken lorto ɗum Allah jarama a jarama ceerno men ceerno Mouhamadou Sow min beltanimama no fewi e jaabuji baɗɗi fayida ɗi min beltanimama mbima yo Allah junnu balɗe moƴƴine battane emin ñaago kala saaha ɗo tourneɗa aɗa nunda min duwa nde wonno son goni ɗo henna ko ɓeydare leñol ngol no fewi kono ko ɓeydare diine aussi ceerno Mouhamadou konngol ma cakatekol sohna Coumba weltanama jarama kadi ha no fewi moƴƴere Allah e ma kadi en beltanima denndangal groupe ganduɗa Fouta men plus kamɓe fof ɓe calminama jurama min beltanama tawno yimɓe machallah ene ceedo golle mabɓe baɗɗe fayida ɗe mbaɗa ɗe e kala saaha kadi en beltima kadi e yewtere mabɓe nde mbaɗa ganduɗa ko ganduɗa gooƴa men e taski e ɗum noon min beltima hen ha no fewi ari ha yettima ɗo hede on mbiyama onon jarro on jaafo in uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh waaleykum salam wa rahmatullahi en jetti caméraman men hono Saliou Fallou am junior en jejjitani Hamidou ɓurɗo andilede Tengella joom en fof calminama jurama assalamu aleykum wa rahmatullah